so tiinima mankanaka haydara adi mino hande noon ko weltare d'abord mbiɗo félicitation e on ɓe ganduɗa ɓe on ɗimmiri koye mon ina wona Barack Obama wino yes we can kono enen e plan eɗen mbi ena wona ɗum noon on mbaɗi on mbi hande ngal ɗo ɓe mbaɗi ɗum e dow nonɗal ɓe mbaɗi ɗum e dow andude koye mumen ɗum noon yo Allah hokku en fanɗinde. Mais le plus important aujourd'hui, je vais le dire, advisor heɓi passeport muɗum diplomatique pour yadude am toto Zénith inchallah rabbi. Il fait partie de mes invités principaux pour y aller Zénith. On arrive plus du fleuve. Photo ko ɓe ndimi yona ko yo advisor artu plus du fleuve. O arti plus du fleuve. O tawimi sur la scène teddugal noon dasatake ronde ko no tawno ngal ɗo teddugal ko teddugal leñol. Jimmi ko onon min enen fota jeeri ndi wawodi e dendagal ɓiɓɓe fulɓe fof ɗo nder e nder ɗo duuɗe baba adama yen gandu ndeɗo hoodere ko hoodere hesere ardi e dans la culture pulaar mais surtout dans la culture et l'industrie de la musique internationale ko Allah waɗata ko Allah suɓoto ko Allah duusata ko Allah fewnata ha feewa Allah fewnini advisor yo maɗen no malduno adinoɓe ɓe jiɗi ko enen fof ɗoɗen kelɗe ngala fof mbimi comme mbinoɗo advisor hande je vais me transformer en MC ɗum ko jurgal e dow advisor mbimi hande je vais me transformer en MC mi wona babamaji mawɓe komi babama animateur MC pour accueillir advisor sous vos applaudissements, on en fait.